ndeko non ɗum foof ko Allah jiɗi kadi ɗowɗo min garino ɗo rawane ɗo min tawi ten giɗan ɗo min tawi ten tijani yo ñagono mawɗo leydi ndi duwaw e to fayago kamɓe fof ɓe duri Allah jaabima wadde duwama Allah jaabama noon min donkata arde minenne weltinirde ɓe tahom koɓe duwanino mawɗo leydi ko jaabama ha joni min jiɗi kadi ñaganade mo duwaw nde Allah jaggantamo leydi ndi waɗa deere waɗa kisal tawa leydi ndi fof ne naftoro ko Allah resnimo ko kamɓe kadi mawɓe ɓe Allah waddinɗo ɓe sen giɗaren sen tijaren ko jinnaɓe ɓen Allah kadi junde gurnam maɓe jutten hen heddi ko min calmini min juurima min belti sinno so tawi wona donkal nomin gardi ɗo rawane min gardi hikka ni kala hitande min taw totto oɗo ismu hono hamin gandi ko woni makko sa ari tan dañat a teskima e hoorema e kala ɗo jaranoɗa eno mbanoɗa sa ariɗo tawi ko gonga e ma garduɗa ɗo wona cagan Allah ɓeydata sikki ala ɗum mi ari ɗo mboɗa adde babam joygomi cukolel ala no ponni mboɗa adde babam hamin ƴew hoocen tigani ɗum adi ɗum ɗo hande eyyi ɗum noon ndeke ganmi koye gallam ganmi koye dokkam welti noon tawde ɗo kam aduna foof ne andi holi ceen giɗaɗo onoon sa tawi ɗum ne jooɗi saɗa jogui haaju haal saabu ne andi laawol ɗo Allah yettorte hollan Allah ñagorde jaabe min calmini min juurima min ñaguima duwa min ñaguinima leydi ni min ñaguinima diwan o min ñaguinima wuuro ngo min ñaguinima julɓe foof salamu aleykum rahmatullah ceerno o waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ɗum yi haalama kalɗa joni ka ka timmi tawali fofof ala foo ko heddi ɗum ya rabbal alamina ko duwiɗa ko yo Allah jaɓɗum oɗi ko woni annema kone yo Allah timmin ɗum ɓiɓɓe julɓe foof eko ganiɗa ko fof ene nawru gueɗɗe yesso yahi nabi lmoustapha sallllahu alayhi wa sallam a jarama noon a jarama ceerno oɗo koye galle he jeeya bam makko ko minum ceerno tidiani ko ceerno tidiani en galle mabɓe to jajaɓe mabɓe to ɓe gandira ko jajaɓe jaɓalankoɓe fulɓe ɓe jeeya ko wuursire ko tamiɓe ne wiye oumar paade almami oumar paade eɓi wuursire koɗoye pete dañi toon teddugal ceerno ousmane ewa kañum ɗumum jeeya ko pete o kawm ceerno tan abdoulahi addimo ɗo allah waɗi jaja o lumti galle o kono galle o ko galle mbayɓe ɓeeɗo noon kamɓe gaskinta galle amin o kala jaja o jawɗanke ko bam makko e taani ko e kanko kamɓe gaskintimin kamɓe garannoɗo ewa ɗaɓɓa barke alhamdulillahi rabbil alamina barke o feeñi mi jettini ɗum allah noon ko kanko no o ɗawani julɓe ɓe e miskineɓe ɓe ko allah hokkuma ko en naginoma rawani yo ceerno duu o duwi hawre amin ceerno so duwimo tan gasi so tawi gasata o duwata o daƴƴat tan onon haali ɓenmoagal sake emin ñam ɗumen kala ko allah gasata o ko jooɗi o jinnaɗon so waɗini onon kata haalde o wiyanoto nderon fi arde kono kala ko duwi gasi allah jaabima ɗum noon koyɗe maɓe ɗone ene gon wuni allah hokko on ko jiɗɗon ko leydi ndi yaara yesso nanon gule nanon cimtolngol yejjitake ha yowma qiyamati ɓe jaha rasulillah sallah ah sallam on jarama